juulɗo holko min holko considère mi wona juulɗo aɗa andi eɓe mbiya holno wiyete ni kadi mi hokkuma tan exemple yo nagge res nagge yo mbaalu res mbaalu yo ɗum cuwa a faami ɗum ɗon gundo res gundo elo res elo way a faami ɗum ɗon min oɗon phrase ene weɗi kam par ce que ɓuri weerde après nak ça y a des exceptions aɗa wawi resde neɗɗo après wala wasa wona ga e leñol maɗa mais pamodiron ha fof ɓiɓɓita hen ha dañon hen ko jiɗɗon mais min jibinami koye famille jibinami koye mbaɗa jogui en fait gonmi koye nder famille goto ene waɗi ene ko ɗum ko oɗon culture gandumi a wawa en fait wona a wawa ka aɗa foti rentade won ko heewi tu vois ka juulɗo min jimi ko babam ene resi juulɗo nenam resodiri ko juulɗo mamam ko juulɗo holno wiyete ko Allah kadi holko Allah wi meɗen donc pourquoi ɗum ɗon fof mi jangguine ɗum ɗon guiɗo mbaɗa toxique mi jangguine ɗum ɗon yami res juulɗo yami juulɗo yami hoor yami sakko yami muddo mbaɗa wone famille juulɗo fof ko juulɓe pourquoi min mbaɗa min holko gonmi ha mi yaha mi resoya e chrétien pourquoi mbaɗa waɗa ɗum ɗon mais alaji ɗon wona tajjama diine haɗani ɗum diine haɗi ko debbo juulɗo kefeero resa ɗum kono diine haɗani wonde juulɗo on gorko juulɗo o resa kefeero est ce que heɗimi vidéo am o mbimami min mi resta mbimami mbin desami tan ko juulɗo walla debbo jiɗɗo wontude juulɗo très bien ko ɗum mbimi ɗum ɗo ko ɗum mbimi vidéo am debbo en fait gorko mbaɗa jangde Qur'an gorko wawa resde gorko ene wawi resde mo wona juulɗo mais à condition sene watta ɗum juulɗo eyi donc ko ɗum ɗon juurmi ko on vidéo mbaɗmi joni joni par exemple mi faami joni gundo yo res gundo elo yo res elo enen leñol men so tawen kaali ɗum payren ɗum paanaten ɗum koto banggue kinɗe paanaten ɗum koto banggue kinɗe ɗum mbaɗa dañi banggue ɗum mbaɗa dañi banggue kinɗe ɗo voilà ɗum fatmi haalama mi jokkire min gummim koye famille kami toroɗo e pullo babam ko toroɗo nenam ko pullo mais voilà, moi j'ai vécu dans une famille où à Sousaïa de tu peux parler français, hein, tu peux parler français. Si tu n'es pas à l'aise, enter pularo, alors nam de français c'est a Sousaïa de resoy de Chumbala, a Sousaïa de resoy de Kordo, a Sousaïa de resoy de Maba, a Sousaïa de resoy de Gaula, a Sousaïa de resoy de Chua. Min koy order famille jibinani. Et pourtant voilà, je suis une personne familiale. Min ce n'est nuit comme ni. Ok, religieusement, c'est pas interdit. C'est pas interdit. Mais Aladji, Elage, kalden gongo aussi. So gongo yonti yo yimbe kal en sahaji jinnabe men be e be nanno sukabe mabbe e ngurdam mettudam ciatudam. Min tam hodum comme c'est mon ami comme c'est wala développer pour après d'abord wawel sabudum a haali joni ala fof e deftere tellinande wonde wada wiya wonde maabo o yo ko maaba tan foti resde torodo ko toro tan foti resde cubalo ko cubalo o foti resde il faut yimbe ngarta kadi aussi ay neddo sa anda leñol ma a anda holko woni hinde sa renaka jiboto sabu ɗum jogiɗen ko kimɗe sappo e ɗiɗi enen fulɓe kimɗe sappo e ɗiɗi jogiɗen leñol ngol ko gotol ko en fulɓe kono ko kimɗe sappo e ɗiɗi jogiɗen ko kimɗe joyi wiyeteɓe ko rimɓe ɓen ko ñiiƴe bamɓe kañumen poti kimɗe joyi wiyeteɓe kañumen ko ñeeñɓe ɓen ko ñiiƴe bamɓe ko kañumen poti hinde wotere nden ko rimayɓe hinde awluɓe abbiti awluɓe ko ngari ko joni timmani 2 siècle
tumani 2 semaines a fami joni non e ndaro don tuma so tawi wi'ama kinde joyde ko rimbe hay sino so tawi on mbi on dasara ñeñbe on poti wawde resindirde nder kamɓe sabu ɗum toroɗo o suusa fiitade becce e dow cuballo o suusa fiitade becce e dow mo ganduɗama on woni bireɗo jawonɗo suusa fiitade becce e on mo ganduɗa on ma bireɗo kañum woni ceɗɗo o suusa fiitade becce e on mo ganduɗa kañum woni pullo gaynako o donc nak goto e men fof suusa darade wonde kañum ɓuri goɗɗo o maabo o en suusa fiitade becce e on woni kañum woni ha joni baylo o suusa fiitade becce e on mo ganduɗa hoorema kañum woni labbo laano o suusa fiitade becce e on mo gandanɗa hoorema ha joni ko kañum woni bambaɗo o a faami bambaɗo o suusa fiitade becce e sakke o ɓen woni ñeñɓe joni noon so tawi wiyama wonde ko gallunkoɓe mami haala ne neɗɗo heddoto dimajo tan ko saga ɗon nde sottaki kono hande dimajo ala il faut yimɓe paama kala cottiɗo hande ko dima hoore mum a gorjaaɗum a faami ɗum ko gueɗal haadi noon so tawi wiyama wonde aha ɗeɗo kinɗe en donki enen resondirde e nder koye men so tawi tuubako mo gandanma noppi boɗeji ari to en addi kaalisal mum haysino ko seeɗa a namdatakomo ko woni de a yi tan dokkamo jolfuɓe gummo ga hen e nder ene mbaɗa bana hande kañumen ndesi sukaɓe men meɗe joomum ara e sa fami taw hoɗi ko lummel laano wima wonde ko tuuba hoɗi nguron ɓurkon mayde son gari on ƴewata ɗaɓɓide ni est ce que oɗo garɗo e mono ko holi on so on dokki ɗum ɓiyum holno jogori jagiri ɗum gitton dokkon ɗum sababu no wonde ha joni jomumen eɗen ɗaɓini e jomumen joni comment faut-il que mbiyen wonde enen e nder koye men neɗɗo ko bandum ayi sehilma jaadema ko pawdoma banda ko belaɗoma mone memma metto wima safi sa ruɗimo wala ƴiyema il faut yimɓe paama ɗum ɗon yimɓe ganda ɗum ɗon yimɓe tesko ɗum ɗon no feewi donc nak ko goonga no mbiɗa ni komi julɗo ko julɗo ndesanmi walla mi resa keefeero jiɗɗo wontude julɗo mi watta ɗum julɗo dañan Allah mi dañan barayde la suis d'accord kono komi tooroɗo so tawi wonde mi yiɗi on mo gandanma kañum woni ceɗɗo walla mi yiɗi on mo gandanma woni pullo eywa jinnaɓam mbiya wonde lalti mi naata hen holmo naata gaddata ko ɓi kawma walla gaddata ko ɓi bamma te fittandu rokkete fewno tan koko yiɗi so tawi par exemple mi rokkimo ɗo hen ka yiɗa a jaggata ɗum no fotiri te sa jaggaɗi ɗum no fotiri janggo e jam ko ceergal te ceergal ngal so waɗi ko nden enɗam bona donc nak jeeduma ha ɗon dukkuma mi heeɗimama ay ko kalɗaɗo ko fof ko hunde nde gandumi ko hunde no gurmi min ko faraysi no garmi ɗo nde ɓooyani ko fuuto mawnumi ɗum ɗo fof ko kalɗaɗo ko c'est ma mentalité à moi mais aɗandi sa ko kami neɗɗo leñol kami en fait mi wiya min kami mbaɗa juula mbaɗa hoora mbaɗa sakko mbaɗa muddo 6 heures du matin moi juma ko ɗo en woni mbaɗa yaha juma mbaɗa ɗumnini fof mais tu vois l'être humain on n'est pas parfait hay goto wona parfait mi addani nenam cuballo wi kam pourtant ko julɗo de wi kam min mi ɓurani yidde ɗum yumma jibinɗom cewɗom en fait qui voilà yumma jibinɗom limbi jeenayyi a jibinama a nehama a hokkama fof pourtant on ko jangguɗo qur'ana o mandi ko Allah wima min mi ɓurani yidde ɗum ɓinguelam wallahi mi ɓurani yidde ɗum dijeydu ko mbawɗa haalde hen eyi aɗa andi jinnaɗo ko hayre doomum ko ɓayre sa ferkitima ene dow mum gañoɗa so ferkitima ñande dow ma gañoɗa kono wima aɗa andi réponds-moi une question so yumma wimama ni so wimama ɓinguelam wona mi ɓurani yidde ɗum eyyi joni ko ɗum woni gonmi jaabade ɗum woni gonmi jaabade mi naata hen
ara ko tagi binata e nenam yow nenam ay kala mi do ko nenam non do yidi e nene voilà on anani ko kala do ko nenam non do yidi men jimmi widemo ko jimmi widemo ko gidel gorel ay jinna so tawi o yidi avenir ma so tawi o yidi ko moƴƴe ma so tawi o yidi exactement réussir ma toujours on nannatama e ka yida te kadi mami haalande gueɗe goɗe ay enen la jeunesse la ko gonga ko jinnaɓe wasi ko gonga ko jinnaɓe men ɓe jibini en ko jinnaɓe men ɓe jibini en ko gonga kono hen sahaji aussi paamen wonde kamɓe won koɓe kawruno enen won ko kawruɗen ko enen mbawata fammindeɓe ɗum ɗon ɓe paama wonata noon ñalawma goto wonata e nder balɗe ɗiɗi ayi ɓiɗɗo omo nehe taw ko jinnaɗo makko nehimo kono wonɗo jinnaɗo tolnoto ko ɓiɗɗo netoto ɗum ne tawno ko ɓiɓɓe gardoto ɓe ndaro ɗum tuma jinnaɓe ndew hen par ce que sukaɓe tamboro ɓiɓɓe ɓe par ce que jinnaɗo yahata ha ronkira sukaɓe gara tambiro joni noon so tawi a yiiɗi fottude jinnaɗo ma e nder oɗon fan neɗɗo foof ene waɗi no funtirte neɗɗo foof min jinmi ko so tawi mboɗo wonda e suudu yaton mboɗo waɗa sentir emo gondirɓe e nder suudu o joni noon so tawi a addi jomum mi waɗa ɗum sentir mi waɗa ɗum maltraité somi waɗi ɗum maltraité imagine toi janggo e jaam hakkude amen wawi bollodirde par ce que min kaɓa jomum fina ƴettoma a faami probléme wona ɗon so probléme woni ɗon wonko ganduɗa mi wawa ɗum digéré mi fiya ɗum mi heela junggo mum walla sinon mi yalta ɗum nder galle enɗam bona je n'ai rien à foutre par wonde ka bonni enɗam ɗon dans ce cas mi naata ɗum ɗon ok an ɗo an ko kalta ɗo ko en fait ouais enen fof ndenji ko kalta ko ay ko kalami ko kalta ko on a les mêmes points en fait on parle la même chose mais min ko kalami sami wima voilà nenam ɓuranani ɗum yidde mi resa cubballo walla mi resa korɗo walla mi resa maabo walla mi resa ɗum ɗo wona o yiɗa en fait le problème moi ce n'est même pas ma mère nenam o yiɗani kam ko jam par ce que no présente mo oɗo cukalel ngue o wi kam so ɗon jiidodiri mami waɗa hen duwaw c'est ça mais le lendemain elle est réveillée elle a changé d'idée elle a changé c'est pas ma mère le problème c'est l'entourage qui est le problème tu comprends ce que je veux dire ok ko koreji ko goggo ko taniraɗo ko mamiraɗo ko jatiraɗo ko cousin ko cousine ko ɓen goni probléme mais yumma an o ko jiɗɗa fof ɗum yiɗi a faami eyi sambaɗa min ndesdiremi tan komo jiɗmi sa adni kam kaari walla mi yanda mi adni kam cousin walla adni kam cousine walla adni kam ɗum ɗo sami yiɗa ɗum mi ressodirta e muɗum tu vois ok il faut qu'on change les mentalités ça je suis d'accord mais c'est pas nos parents directs qui sont des problèmes non on a des problèmes et mbaɗa haalama hunde goto mi oɗo même debbo jinno mi resde o mi haaldino e mbaɗa haalda won gogga aɗani won tan e membre famille ma ɓurɗa wawde haaldude et on c'est une amie c'est ko sehilam ko nenam ko goggam ko mamam ko on tan haalde muɗum wala amin pamodiri lawol en fait on heewi aɗan eɓe kewi wiide élage res hankadine élage ni élage amin jiiɗi daña debbo exactement élage hande comme c'est question accam gasna s'il te plaît accam gasna mbimomi ok tu vois je faisais ça pour la tester mbimi eyo mbimi an kam sami addinima cubballo holko kalɗa hen aɗen holko wi kam o wi kam o ɓurani yidde ɗum mbimi holko tagi ɗum o wi kam imagine ndesa cubballo son jibini ɓiɓɓe min ma ɓinguelam yiɗo resde ɓiye après wiya non yumma ko cubballo tu vois tani ko yiɗo resde c'est pas cousin makko yiɗo resde wiya non élage resno ko cubballo nene tu vois adde problème famille ha heewa je suis d'accord pour qu'on change ça mais
c'est dans un autre level. C'est moi, je suis dans une famille, c'est dans un autre level. Wallah, et nous on dit. Mais hélas, vraiment, bodo weltani ma fe e nadgol ma e kadi aussi bodo weltani ma aussi ne ngaruda ni parce que c'est très important. Yim neddo wiya ko yo wat exposer vie privée mum fo hala kono non aussi on ko ngurata il faut kala dum don won wasarata won temedere wurbe dum don eno donki andude exactement holle badata mais so tawi hala ka hala ma ma solution ngaji ngar c'est très important mais ko heddi ko ngimmi wiide makko won fiitotoɓe becce e nder leñol ngol enen mbiya enen gandi ko leñol ngol yahata mais tawa ganda mais aɗa ko tagi mi wi ɗon so tawi wonde neɗɗo o wimo wonde aha sa resi cubballo en tant que an ka toroɗo jango e jam so tawi goɗɗo yiɗi resde walla so tawi ɗiye yalti ene haalde wiye wonde aha oɗo ko cubballo walla oɗo ko ɗum ɗo firti wonde ko jomum anda kañum e cubballo o ko même pied d'égalité voilà woni ɗon ala ɗum ɗo c'est pas l'ignorance eɓe gandi ko enen fof poti eɓe gandi ko enen fof poti Allah holko wi ɓurɗo ɓatta ɓurɗo tan moƴƴude e moɗon ko dewo ko ganduɗon onon fof poti wallahi moƴƴere de kam ko Allah andi Allah wi tan Allah wi fotɓe yamɓe ko anduɓe ɓe rewoɓe ɓe ko heddi ko cuballo maccuɗo toroɗo gaynako campato halpula tubakri ça c'est l'être humain c'est ko neɗɗo te hande mboɗo mi haala par ce que déjà min won hewɓuyoɓe wonde dijje ɗum welanimi par ce que tagi o welanimi o moɗi osé ha ɓurti par ce que kanko o haala tan haaluji kono gandanɗa hoorema ne worini tan exactement wonowne kam min haala son felliti haalde sa felliri haalde a forani wonde naafiga eɗo banggue haala ma haalata laaɓa ceerno non min mbimami ko gueɗel gotel ay so tawi toroɗo hersani gerde gallunki o forani hertude resde gallunki il faut qu'on se dise la vérité so tawi cubballo hersani gerde maabo wonda e mum e nder oɗo tuma ene waɗa ɗum embrassé jamma e ñalam woto wiyomo hersa resde ɗum so tawi wonde on mo gandanɗa hoore ma woni ceɗɗo hersani fergidde baylo woto wi omo hersa tigui rigui aji mbiyama resde ɗum faut qu'on se dise la vérité so haala witi en kala haala ɗum woni probléme meɗen wiyeɓe ko fulɓe ɓe ko toroɓe ɓe ko ɗum ɗo ɓe jahat sen jiiɗi fiije jahat fiijoya e awluɓe jahat fiijoya e mabuɓe jahat fiijoya e fof sen jiiɗi resde nan gara mbiya mino ndesami ko kaari walla kaari ciwa ndesami ko toroɗo walla ndesami ko pullo so wona ɗum ɗon mi restata oɗon probléme j'ai vécu ce problème là mi ko kala man ɗo ko mi haalani moi ce que je te dis là c'est ce que je te dis c'est ce que j'ai vécu tu vois c'est ce que moi je parle pas ce que les autres ont vécu c'est moi je l'ai vécu tu vois kono andi te kadi mami haalani gueɗe goto ay hande élage ay hande ɗo gonɗen ɗo a wawa andude holgonɗo toroɗo a wawa andude holgonɗo ceɗɗo a wawa andude holgonɗo maabo hankande kimɗe ɗe koko piltodiri aɗa yiya neɗɗo wona toroɗo toon to wuuro men ɗo a faami ara ga hen wona bambaɗo voilà ara Dakar wona bambaɗo jogo ñañoru ene waɗa siras bah oui n'est ce pas bah oui a ƴetti ka jeeya e sa faami par ce que ko ñañoru jogotoɗa ga hen jiya neɗɗo a faami wodo ko sali toon to wuuro mum ladde wonno ɗum ko salotono ko ɗumen jii ɗum ɗon jiya hande est ce que ɗa wawi wiide ñagoroɗo fof ko ñeeño ne woodi ñama kaleɗe ene mbayno leydi hande ala mo ñagora ko seɓɓe ene ñaago toroɓe ene ñaago ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni wiyeteɓe haji ko subalɓe ene ñaago hande wona ñeñƴe ɗe tan ñagoro il faut qu'on se dit la vérité hande goto fof nana ɗacci ko wonno ko e oɗon tigri kaɗon laafa ko wonno ene fayi e laafa gotka ka ɗum noon aussi c'est très important yimɓe ɓe ganda hande nayi koko mbaddi yardude laaceeje ko gonga faami hande ce qui est normal kala mo neɗɗo yi ene yiɗi yo ƴeew on mo yiyata yiɗata o holɗum woni ƴeewde ɗo noon woto ƴeew e holnden hinde o jeeha ƴeew diine makko
ƴeewa aussi so tawi ko oɗo foti wawde jibinandema ɓiɓɓe ɓe jiɗɗa jibinanede ɓe. mais DJ du mbeɗa faami ay cuwa philosophie ma o ko ɗum ɗon joginomi ko ɗum ɗon oɗon joginomi. Mais après encore je te repose la question. Ça yiɗi oɗo mo jeyaka e leñol maɗa mo gandanɗa hoorema sa resi ɗum ma addey famille ma probléme, ma addey won hen ndumtoma, ma adde won hen kalta e ma aduna won hen ni ndara en fait ils auront des problèmes avec ta femme, tu vois. Comment tu peux gérer ça? Holno mbawata gérer ɗum ɗon? Mais famille moɗon soit ndumto mono non ɗiɗi fof, soit joña debbo ma bangi aɗa andi famille ma kam so famille ma so joñi debbo ma bangi, tu vois ɗum yurminima. Ay mami haalane Elas ay kecce kewɗe ɗe ko kalisa ala tan ayɗo jiiɗa kecce kewɗe ɗe jiyata wonde neɗɗo debbo mum ene joŋe ene fawe bange ene ɗumnina tawata ko jogaki ko nguura galle. Ay so galle andi wonde so tawi ɗeŋimama ñamata, so tawi ɗeŋimama yarata, so tawi ko an jogui ɗon konngol kala ko ndiɗɗa ko hen yimɓeɓe keddoto en général wonto hakkille ko kalamami ko tan moƴƴi. Ok, mais imagine couple mon ala khalis. Voilà. Ko ɗum woni min no ko ɗum woni ko jinmi haalandema ko jinmi wiidema ko hande mo ala konngol. Ay mo ala hande ala konngol sa yiɗi gona intellectuel de haut niveau. Mais DJ Du, joni kadi je te repose la même question. Holno mbadde sa e famille ma? Holne mbaddata e famille ay famille min ngandumi famille ay ɗumen ko kalami ɗo ko ndeysan maire o nana heeɗi moɗon mo wi DJ de no waɗi en waɗi sati wata maire ma ko jiɗɗa fof ko ɗum yiɗata. Mais min kalama jatiratma cousin cousine holno wiyete voisin holno mbaddista e muɗum, holno gérita ɗum ha jiiɗa debbo ma, ha intègre debbo ma, ha jiira debbo ma yitere waɗde ko wona yitere mo wona e leñol ma. mbimami Elage heɗomi haalanma ay ko hay goto dañani ko hay goto wawa dañde ɗum ko hay goto dañani ko hay goto wawa gueɗal gongal ngal yimɓe haalandema ngal ay hande so tawi neɗɗo yiɗima tan yiɗante ko jiɗɗa ko, kono so tawi neɗɗo o yiɗananima ko jiɗɗa ko firti wonde ko yidde makko ene manki par ce que ko intérêt peut être o rewrema. Min je ne suis pas d'accord kala mo jiimi jinmi gaddumi so tawi nena men yiɗi baba men yiɗi so goɗɗo yiɗami wonda ɗum min alana kam hay ɗum ɗo goto a yiɗat debbam a yiɗa debbam mo jinmi o mbawen wurdude, a yiɗa debbam mo jinmi o wuuri koye gallam a yiyan mo ɓerde ma ne metta e sa fami ene waɗa potpoti taw ala ko mbawɗa hen haydara te mami haalani gueɗe gotel hande so tawi neɗɗo yiɗi neɗɗo tan yiɗat ɗum ko yiɗi ko ela somi yiɗima mi yiɗananima on mo jiɗɗa mbaɗannanani pulaar wi giɗo ma ko giɗo ma, gaño giɗo ma ko gaño ma, a faami ɗum ko gueɗal. Kono so noon so tawi wonɗa ƴeewi entourage an cousine ma so tawi omo yaha mo ƴeewoya gorko est ce que wonma consulté o wattama consulté ko gorko mo yiɗo ko ko heeno natata a faami ɓen wiyeteɓe wonde ko entourage ɓe goto e fof so tawi ene ƴeewa debbo ƴewata komo yiɗi adda so tawi a addimo ɓe jiɗa ɓe mbawata wadde ɗum ko géré so ɓe mbaɗani ɗum géré ɗum ko kamɓe hen toon ko heddi ko an en tant que jimmeɓe ma nana mbaɗa ɗum géré an aɗa waɗa géré tigui rigui joom suudu ma keddiɗo yo haal ay aduna a wawa wide aɗa doga ŋiñoje saabu ɗum waaji goto meeɗi wondude e bammakko ɗo wonde bammaɓe ko eɓe jogui mbabba ba noon eɓe jaaha babiraɗo waɗɗi kanko ɓiɗɗo won e ɗowde ɓe birti yimɓe ɓe mbi jam woni ko oɗo babiraɗo boni yiyane e nder nde ɗo nangue wulde ɓiye ene ɗo mbabba an aɗa waɗɗi aɗa acci ɗum tigui rigui ene ɗowanma o jippi ɓiɗɗo waɗɗi kanko telli ɓe birte yimɓe
be bi ijam woni ko dum hawni ingel sugal de ko bongel nedu koy yan bamma mo kilifa don ma mbab an wadi ay ko haala be jippi kambe didi boy fof jabe badon babba be ngone dowri dum be mbecci be ko be kaanga yo don jogi daba on bawa waddade hen i holko daba wona fara e der de do nangi wul jonno be mbaddi daba o kambe didi be fof be mbecci be mbi ijam Pas la vie comme mène. Tu comprends ce que je veux dire? La famille nuit quoi. Est-ce que la famille dit Dieu qui nuit quoi? Ouais, mi fami. Eden jogi dum non fo eden gandi dum. Eden gandi, eden paani, eden jewti, eden ba. Mais ken sali jamma nyalom subu kay jamma nyalom subu kay eden jewti dum. Mais hey goto pratique ta dum. Hewbe jinnaade non. Sade naate debbo holko mbiyaɗa holko gonɗa so gorko e naate so debbo e naate debbo holko yittonde hol leñol gonɗa ay oɗon question ko oɗon question poɗen ittude mais so on question ita haydara gasata dijedu way a jarama salam dijedu madam yaha juuloyde jama yonti on elage mi weltani ba woto wayru elage woto wayru min ɓuri weltade woto wayru woto wayram mais prochainement mbaɗa jogui sujet goto d'accord wat faire après taw privé rek inchallah jawreden prochainement mbaɗa jogui sujet goto ma windi ɗum mbaɗa ɗum le thème de mbaɗa ɗum thème saɗa wawi wadde ɗum temuji maɗa saɗa wawi wadde ɗum e temuji ma mbaɗa yiɗi andude ɗum ɗon holko yimɓe holko jogui ɗum ɗo muɗumen est ce que ɓe jogui hen holno wiyete mbaɗa yiɗi andude réaction yimɓe ɓe min mbaɗa yaha juuloyde a jarama no fewi yo Allah waɗan en jaam big up allez porte-avions yo pular yaru yes amin tayra mon frère ouais ça va voilà Joyce ça va comment tu voilà ko Elage wonno do Joyce vraiment ko ga baddo cool te ko ga min buri welde men Elage fof ko souci critique j'aime ça ouais il est ouvert d'esprit bodde de réseaux sociaux juste critique Elage ouais hen sahaji neddo o wiyanmo ko boni pour yido jaabo dum tan parce que ene wela dum kono o fiyaten hello acce benno quoi c'est quelque chose qui est très important tout cette critique bismillah to gonda ouais ça va mburem ni Dakar auto jeeda e Fouta bon je préfère ne pas le dire ndiafuda ok d'accord ñam limo hein le defo moy lo ñam limo dum vas-y voilà merci way ça va non ça va de seli on a dit bien alhamdulillah machallah vraiment temo c'est trop intéressant même jarama mais hawri hen ko sédé débat wono wayni mais franchement mi kam biem c'est parce qu'on donne pas l'importance à ça quoi bidin sawa celle-ci ouais joko en jida gandanda hoore ma wadde ko mbiyeten ko wadde dum en avant on croit à cette supériorité disparition mudum mais on l'affirme pas ouais exactement jarama mode meden eden jogi hen ko mino buri odo baylo o ko mi buri ceddo o ko mi buri maccudo odo mi wawa yaadude mokko somi yaade mokko min o lesdi tan kam mais jamais en badata haqillaji meden ko Allah wi meden ko yimbe kala ngamda hoore mako konko tagi dumen o wadani créer hen hay goto ganda hoore mako ngol leñol ko walla hol dum mais en badi hen ganda hoore ma de telle sorte que eden wadi diviser koye meden pour wadde minimiser be et valoriser d'autres c'est alors que ken julbe ala to jahra mbiya hal pular mbieda kefer nin wawani wonde mi meeda yide te ani hoore ma frère bo mi sikkani sa meedi dum yide mais en haqqillaji meden ko enen buri bonde kaari ko bi baylo nono kaari so biyam resi dum min déjà mi jaasi leñol wala so biyam resi odo
o wonta dañde an ko woni Allah hokkuma ngurdam hokki oto ngurdam an Allah no comment dire restema ɓiye resa ɓiye kaari o ɗum ne haɗa moɗon wadde avancé ngurdam mon ɗum ɗo ha holnden exactement combien de fois ganda hoore ma yiɗodirɓe ganda hoore ma donc residirde à cause de ɗiɗo probléme uji rewa ha ganda hoore ma dañde hen ko wonani jalta hen diine taw ko juste jinnaɓe caabi ɗum hol sens mi rokki famde à chaque fois billahi min Fouta des fois mboɗo yiɗi machallah halpular mboɗo yiɗi Fouta mais nos traditions wallahi ça tue frère wallahi go tradition ngaji vraiment eɗi joli hewɓe voilà ko ɗum min souvent billahi je dis mal pour wadde ganda hoore ma mo tisser des relations avec des gens a jogdoro mabɓe relation tu te dis là c'est alhamdulillah c'est ton pote à moi patiti pata vous jenengi 50 tout mais au fond boy itu minimise wallahi go wiyata ka wona neɗɗo e guire makko mais si on n'arrête pas cette considération ha holnden jaren jara mi famara ɗum ɗon holko tagi so tawi ganda hoore ma jolfo are meɗen teddine mo comme si ganda hoore ma koye nder famille ma o immi so namdimi ɓiye kokkama o nawa o resa so tubago ari arde jawdi muɗum donc kam on n'en parle plus so yiiɗi o wona chrétien so wi ɓiye tan alhamdulillah parce que il a de l'argent to wawi iwde fof ɗum wona haaju maɗa pour ano ko konko ganda hoore ma ɓuurimo kadda ɓiyo ɓeɗo koɓe horɓe ɓeɗo koɓe sebbe min ɓiyam residirta e ɗum ɗo walla ceɗɗo ganda no wiyatno maccuɗo ko kañum foti wadde ni maccuɗo ko kañum foti wadde ni korɗo ko ni foti wadde cubballo ko ni foti wadde c'est pourquoi cette différence bon an ceɗɗo to woni ɗo cubballo no wawi wonde ɗon to cubballo woni ɗo torode ene wawi ɗon wonde holko bonna soɓe ndesdiri ko wona koɓe julɓe ko wawi hen ɗum nen defala ko ɗuman so neɗɗo yiiɗi hunde noon il faut haɓano ɗum on se dit dans nos têtes c'est nous qui devons changer cette tradition mais on se met pas à l'action ana yiɗan hande debbo ganda hoore majuma gara wima e oko ceɗɗo walla oko cuballo a wawamo resde après tu laisses tomber comme ça mbiya mi waɗi essayé fait montrer à tes parents ko ganda hoore ma ko woodi ko Allah wi ko julɗo yo res julɗo point goɗɗum mo heddi o fof ko détail uji ko ñamodiral ha wawa wonde tan hakkude yimɓe wallahi ko y a pas grand chose yimɓe so ngo wawani woppude ɗum ɗo ɗum tagi ganda hoore ma je te dis wallahi je connais des personnes yo xamantane ils ont préféré quitter Fouta parce que tradition ngaji ɗi ɗon on waɗi ressentir ganda hoore ma étouffé quoi c'est comme si ka jagguɗoɓe e dande puisque ça wuri e nokku mo ganda hoore ma tu ne te vois pas dedans tu ne te vois pas respecté an ko mbiyata ko ailleurs mbawɗa wadde ganda hoore ma retrouver cette liberté sa yeehi à jamais artata tu préfères amener ta famille kodda e ɓeɗo ganda hoore ma ko janamɓe sah hokkoɓe ma jamɓe ɓuuri ganda hoore ma kodda e ɓeetoɓe waɗoɓe minimiser walla affaire genre bon franchement min kam frère débat o ça m'a grave poussé parce que ko hunde nde jiɗami haalde tout le temps pour ganda hoore ma wadde sensibiliser yimɓe a den contribution ma ne feewi vraiment min beltima ne feewi aussi merci frère min dendi waktu yoni ga hen merci a jarama no feewi si a jarama merci way ma en mbattu ɗum mboɗani oɗo débat ma en gartiroy ɗum so allahu lamɗo jaaɓi eɗen jafno noon wonɓe ɗo henne ɓe foof sabbi ɓe mboɗani ene kiiɗe naatde ko wayno Hawwa Touré en ko wayno Abdourahmani Natude ko wayno Aissata Ndianor ko wayno aussi Ami Silla ɓe fof ne jiɗi naatde kono yoɓe calminama aussi ɓe jafnama aussi quoi mais kono il faut ƴetten Hawwa Touré kañum omo heewi wadde participé e jewte he kono noon en kewani yettudemo quoi voilà allez kono voilà quoi ɗum noon Djedou a salminama Hawwa ne mbaɗɗa a salminama
ada sel man dar sel banam gor way jawani ma jam tan ke ari kala mashallah mawdum ada yedi taw hari jango hande de mi yiri taw man da bismillah ma huwa bismillah ma min jewni allo awa min nati nande mo de en nati nande mo kanko hawa dum non en beltani woni ganda hoore ma ci Awa. dal oh Aziz ça va Aziz mbaɗa tampere sel mi salmini on mi juurima on so tawi on ko tata hen oɗon jallo oɗon jaafo ne tawno kalode miijo jombata o fuujo e wiɗo elata kala taw welani keɗiɗo so tawi won ko yuɓɓe en gandon ko gueɗo goto mo scénario wodani mbaɗo one wela ene welda ene welira te watta so wona ɓuural ɗum noon yo waɗan en ko ɓurani men ɗum noon sikki ala bande men tedduɓe ko wonani tan e tawno lewlowal ɓerɗe ko yewtidde so tawi dundu fuɗi hakkude ɓernde laaɓi nelantake jambere nelantake jasde nelantake ko ɗemɗal lagotoɗum ha laaɓi cer bandirague lam dewel Mariam Ly kañum wawi tan ko darde wawa hay windude mbaɗa soyno maɗo guila direct o fuɗɗi fewde joni kono noon on beltanama on ɓeytanama on ñaganama gueɗe moƴƴere ɗum noon ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjire bawɗum no wasoro ɗum bongol ne tawno haalde ha jofno koye jaɓanede jeeya on jarama no fewi yo pulago yaaru yeeso merci big up